sabu no jiirumi mon ɗe balɗe ni mi ɓuura yiɗirde ni kadi to jiiɗa ɗo nawliiko wona haydara ko jiidude tan arsuko kono kala gorko nawlirɗo rewɓe ma ndeeƴani no kaɓa no ŋuurodira Allah seedi sa yaltoyi ɓerde ma deeƴata kadi kala ko jiiɗoyɗa a heɓata moƴƴi e galle noon ko galle baɗɗo jaam kadi rewɓe ma jiida yumma jiida baaba belda kala ɗo jaaɗa kala ko jiiɗoɗa heɓat inchallahu taala saabu malaka yurmede jippoto e galle lowel ɓumguel min de kala ko jiɗɗa yataw ko jaam ko mbinomami hanke heccanke o ha hande ko ɗum mbiyanmami wonde ko miñam mami nanggumo sibabune ma sabu min ko an jinmi wallahi wona kanko kono ko an si min de koti poussin wallahi ɓe caggal ma an ko jiɗɗa foof ko ɗum mi yiɗi kanko noon kanko woni mawɗo galle mbaɗema e caggal makko wallahi tawi kala ko jiɗmi jiɗmi tan ko yon beldu jiidon yumma jiidon baaba gandon ɗum ɗo ko haydara ko rendude ar suko tan ko ndemni ɗon poti poussin e longel ɓumguel ko Allah windama guila e arsh guila ɗum adi jibinande meɗen ɗum noon mi yetti Allah mi yetti moon kadi tinnodire kala ɗo jaami ɓernam de deeƴa inchallah seeɗa dokke kam seeɗa jaafoɗede jaafoɗede allo eyyi min Amadou Diallo eyyi d' accord inchallah so Allah jaaɓi a jaara Allah ni ano téléphone welide wallahi weli kay quelle surprise joni hole mon onon ɗiɗo hole mon liɓɓomi hen wen seemi ujunnaji 5 eyyi min de komi koɗo eyyi min liggaki taw longela mi ɓooyi lubdema wallahi yomi ruttoto rutto hande jahannoɗa ɗo a ɓooyi luɓede an woni compte banque am an woni compte banque am joni so Allah jaaɓi mi addanma joni tout suite kay joni eyyi mbiɗa jogui ka ujunnaji 5 watta hen ɓiɗo mbara joni yon gone jaam jewte tan pamodiron so Allah jaaɓi joni so Allah jaaɓi o moƴƴuɗo eyi gallo ko minema tan goni ɗo henne sen belɗi tan welat belnen tan ha weela so Allah jaaɓi mbiɗem nder suuɗo ha ɓooya seeɗa eyyi min mbiɗami jooɗo ha ɓooya omon ara min kay hay min ko ujunnaji 5 ñamlumo fatmo joni o ara min o wino kam ko joni ma fadde joni noon ko mbami hen min kam mata wona min lubɗa ko kanko lubɗa fatmo omon ara omon ara kanko kay ko mawɗo kellifaɗo so wimo omon ara tan omon ara ko kanko ɗum naata ha naata e ɓe ganduɗa kanko toñi yimɓe ñamlare kam ha ñamloma wawa haalde ko kanko waɗi noon ko mbiɗa ko nanɗa ko ɗum kanko toñma kanko ñamliɗo mo kono wona min ñamlotomo eyyi min wi noon omono warmade wiyete ko amono jokki tan min kam mayɗo ha gasa an wonde sago ma watma expliqué jooɗo o dukowo ɗo guila nane kam aɗa andi jottako guila subaka omono dukko kono yo deet tan a wona ni jartinoɗade min ka warata kam o jokkitat kay mayɗo arte moɗon eyyi ko woni an wattite ala ko beccatmi ɗo wattite mo gasta wat seesa ɓinta an jalannoɗo joni ɓinta koyɗam ɗe dotta ko woni Allah ɗo seydi ko nattoya ko wontiroyaade tinno min o so ŋaawi huɗo ko tan mi sikka ko ngabu ŋaaɓe ama lay wallahi
am ko woni min kay wata jaxlam ande situation o ɗo hay weccete a bilde min koɓe mayɗo to gonmi ɗo mayɗo mo ubbaka woni ɗo ala sa mayi kay haala min ko mayɗa ko woni ko jooɗimi ɗo joni ko téléphone am soni wona koye yeeso ma ko yeeso nden mbima mi yaha ɗum am 25 000 canmito makko ɗo mbimi ƴettumi makko ujunnaje 5 mbiɗa jomino ujunnaje 5 wona 15 wonata ɗen 15 noon ko neɗɗo noddimi téléphone wi kam a gagnimo ujunnaje 100 yomi neltu ujunnaje 15 numéro makko mi yaha mi waɗa retiré 100 ujunere nde jottimi ɗon ɓe mbi kam hoɗo ko mbatta retiré ko woni hoto code ma woni hoto naggam ma woni ɓe mbi kam père ɗum ɗon ko funti ka funta an buju an daani tigi rigi c'est ni o wadde ko wullata ɗo ene gila nane ene welto ko min mbaɗa sikka ni mataw kam ka dañɗo mandat surprise ndeka ko noddoɓe ene mbiya a gagnima taw a gaña an kay so neɗɗo wima a gagnima ko suuɗa sakada gaño c'est min suspendar comme mbaɗaɗo suspendar lo ɓoggol e dande liggaki an kay a diwi waɗede suspendre mami lijjita haalde makko bin sa ala min kay woni ɗo ko kaldumema wa seesa wa seesa mi haalda e ma ƴewnam ibrahima kanta waɗɗani wa seesa wa seesa tan wa seesa ko situation change komi ñamdinoɗam goɗɗo o ko ɗaaniɗo ala jibi mami lijji situation